Assalamu aleykum, yeeɓooɓe Ngatamari TV, on calminaama, on bismaama également ɗo e chaîne mon, chaîne mawɗo mo ngannduɗaa ene adde ko faati e sport, culture, société, ko santé, ko waawi wonde fof ne ara oɗo chaîne. Hannde noon, yimɓe ngari koye émission men numéro 2, biyeteeɗo Mi-temps. Oɗo émission arata ko faati e kala ko faati e kabaruuji paaɗi e nawetaan Njum, ko faati e heblo équipe aji ɗi, woni faati e joueur aji ɗi, walla supporter uji ɗi, walla entraîneur uji ɗi, gooto e mon, gooto e maɓɓe fof mon mbaaw ɗum ɗo yeeɓde. Ƴeewon ɗo e Ngatamari TV, holno mbaawɗon ɗum yeeɓirde, kadi mbaason yejjitde, mbaɗon abonné e oɗo chaîne woni Ngatamari TV, mbaɗon activé cloche de notification, mbele kala ko waawi arde e oɗo chaîne, oɗon mbaawa ɗum heɓde no haaniri ni. Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. May leen ñu lu ñu sigé, may leen ñu lu ñu sigé si yeneen ñi. No mbiruɗen ni jooni jooni e émission men numéro 2 woni ko faati e nawetaan Njum. Émission men Mi-temps, en ngari ɗo e terrain Duppo, eɗen ƴeewa préparation maɓɓe, holno mbaɗata préparé match hakkunde maɓɓe e Médine Niang. Eɗen ciftinora yimɓe ɗiɗo équipe aji ɗiɗi ɓe keɓino hawrude rawane e saison 2021 e demi-finale, mais Allah waɗi ko ASC Médine Niang heɓno lappude ASC mo Duppo. Donc ɓe ngarti ɗo e championnat zonal, aɓe poti hawrude le 21 ko faati e ouverture nawetaan 2022. Ɓooyata ko men ketto responsable mo ngannduɗaa ko ASC Duppo, woni docteur Dado, o artan men holno ɓe kebliri équipe maɓɓe ko faati e oɗo match mo ɓe payi hakkunde maɓɓe e Médina Niang. No mbiruɗen ni jooni jooni men ndardo un des responsables de l'ASC Duppo, woni docteur Dado. Yimɓe namno mo holno mbaɗiri préparé saison o, également holno mbaɗiri préparé nawetaan ko faati e match maɓɓe e Médina Niang. Coach, wa équipe Ngatamari TV ne salminma. Eyi, Ngatamari TV, monsieur Thiam, monsieur Sall, bisimilla mon. Mi salmini mon, mi salmiri mon, bisimilla mon e entraînement ASC Duppo. Dommage kon ɓoɗo ɗuminani, on mbaɗani tenue, on meeɗanno en seeɗa. Sinon ko wona ɗum ko, bon, comme nawetaan tan, préparation généralement ko, comme que c'est un premier match, yimɓe cuwa fuɗɗade taw. Il y a d'abord une phase de préparation physique, woni ko yimɓe ɓe mbiyata ko hivernal. Min dañi ɗum pendant 2 semaines, 20 jours. Mbaɗi préparation physique, hanti ko heddi ko noon, hanti min ngoni wadde peaufiner tan préparation, min ngoni wasde ɗum technique, tactique, ko noon tan dal. Eyi. Voilà, coach, dernière question mo namdon mami ko faati e match mon e Médine Niang. En njii rawane ko onon pottuno e demi-finale, mais kamɓe keɓno mon gagnade oɗon match. Holno mbaɗi keblirɗon match oɗon net? Ah, bon, ko noon, ko noon, c'est vrai. Allah waɗi minen pottuno demi-finale, ko kamɓe piino amen demi-finale 3-0. Eyyi, so holliri tan ko c'est une grande équipe min mbaɗat rencontre. Bon, on se prépare en conséquence. Amin parani ɗum tan no min parirtuno ñande fof, tout en sachant que peut-être min janngi heen huunde seeɗa. Amin ñaagui Allah tan ko heɓno amen ko wasa amen heɓtude quoi. Mais ça va, on se prépare comme noon tan. Eyyi. Voilà, merci beaucoup. Gonduɗen koye responsable gooto e ASC Duppo, woni docteur Dado. O artini men no ɓe mbaɗiri ni préparé oɗo match o hakkunde maɓɓe e Médine Niang. Ɓooyata ko men jeeb jooni jooni, ƴeewen capitaine ASC Duppo, équipe senior o, kanko ne hol yiyannde makko e par match mo payo. Capitaine de l'ASC Duppo, équipe senior, woni Amadou Diop. Calminira e wa Ngatamari TV. Assalamu aleykum wa Ngatamari TV. Mi salmini mon. Mi waɗa rectifié rek, wona capitaine, juste capitaine mataw ko joueur, min ko ex capitaine. Mais komi membre e encadrement o. Bon, peut-être heure mo ngarɗon o tawɗon ko joueur aji nan nder terrain mbaɗa entraîné o. Ɗum taki mi haala rek à leur place quoi. C'est ça. Voilà, ngartana men seeɗa e préparation ASC Duppo ko faati e nawetaan hikka. Donc, voilà, no jiiruɗon ni, depuis, mi sikku depuis 3 semaines, comme tous les autres ASC aussi, ko ni tan, amin mbaɗa préparé le match d'ouverture contre, maintenant deuxième match du championnat contre Madina Niang. Kamɓe ngonno rawane dauphin champion, je crois bien. Kamɓe kadi mbanno amin éliminé demi-finale. Donc, ko match ngannduɗaa mo heewi enjeu ji. Ko premier match amen e nawetaan o. Donc, Allah e sago, on va se préparer no min poti waɗirde ni pour min mbaawa yaltude au moins kam ko min njiɗi naadirde e nawetaan o par une victoire. Et je crois bien que actuellement, On est prêt quoi, on est prêt. Ko heddi ko noon ko Allah jogii quoi. Voilà, merci beaucoup. Gonduɗen koye Amadou Diop, woni capitaine walla ancien capitaine ASC Dupo. Gatamari TV, eɗen ɗo ha joni e terrain ASC Médine Niang, ko fate préparation navétane 2021. Eɗen gandi Médine Niang, kamɓe ɓe poti hawrude koye ASC Dupo 21 août 2022 to collège de Mujum. Donc Gatamari TV waɗi déplacé, ari ɗo pour wadde préparé, haalde, namdo également kamɓe wa équipe Médine Niang, holno mbaɗirta préparé match oɗo, holno mbaɗirta préparé également oɗo saison 2022. Men ketto coach maɓɓe Seydou Mboy, sen paari men kepto le capitaine de l'équipe de l'ASC Médine Niang, woni Ceerno Adama Gueye. Yimɓe garta joni joni e ko fate préparation ASC Médine Niang. Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu, équipe nationale gagné, équipe nationale gagné ñu. Amin seeɗa e préparation Médine Niang, holto jaareten ɗon actuellement, ko fate préparation physique et technique? Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. A salminaama. Donc, soyez les bienvenus, puisque a ari to aussi to jeeyɗa. Amin bismima d'abord e nder terrain Médine Niang. Oɗo instant presque min paari ko wiyete ko préparation physique. Nde ngarɗo nder taw ɗum ko kaɓe jour. Donc hanki presque min paari. Hannde noon ɓe ngoni koye jouer. Amin de 3 jours, 3 jours min kedda e match o. Hannde koye tactique de jeu tan min ngoni e contrôle passe pour aussi manma mbawa wadde ko wiyete ko les tactiques et techniques de jeu quoi. Ɗon tan min keddora hanti. Oɗon poti jouer le 11, hein? Le 21, oui, le 21. Contre ASC Dupo, holno mbaɗi ɗon préparé oɗo match? Donc match o comme d'habitude rek, comme match aji fof quoi. Équipe Dupo aussi ko équipe mawɗo. Hay so min pi ɗum demi-finale rawande. Donc ha joni aussi amin jogui respect par rapport à équipe Dupo o. Donc amin hen aussi kadi ɓeyda aussi kala ko yahano rawane min ƴeewa ko pourquoi ça ne marche pas, min ƴeewa aussi vraiment dañde 3 points contre Dupo. Ko on préparation min ngoni joni. Rawane en ndi Médine Niang yeehi ha demi, ha finale plutôt, hawre e ASC Dar Salam, ɓe mbaɗi perdre, c'est-à-dire vous êtes vice-champion. Hol objectif mo mbaɗɗon visé hannde navétane? Ko no mbinumami rek, minen presque min jogui ko deux à trois objectifs. Premier objectif o, holno min mbaɗata hamin jalta poule. Deuxième objectif o, holno min mbaɗata aussi hamin mbawa jeeyede e les quatre meilleures équipes. Troisième objectif noon ko yaade finale. Ran ɗum wonno objectif amen. Hay ko aussi ce sont les mêmes objectifs min gaddata. Hikka noon aussi amin jogui aussi on autre objectif. Quatrième, holno min mbaɗata aussi hamin finale momin perdu rawane, hamin gartiri ɗo finale o e nder leygal ngal. Par ce que sukaɓe namnima, kadi huuro ngo namnima hanti. Appel mbatta lancé, pour dernière question, appel mbatta lancé les supporters de Médine Niang. Donc mbiyatmoɓe tan ko yooɓe tinno. Donc il n'est jamais trop tard. Min jeeyi heen, min perti, hikka aussi ene wawi aussi Allah waɗa hen sutura min gaddo. Donc weeɓani. Min gonno ko fof, puisque ko combien d'équipes min gonno? Min gonno ko hedde 15 équipes à 15 ASC. So yi hamin jeeyi, on jeeyama e, hamin ƴetti deux e nder Njum aussi weeɓani. Donc équipe aji mawɗi min potno, min mbaɗi ɗum éliminé. Hikka noon aussi amin ɗamini aussi ma yaade finale. Wiye tan ko aussi yooɓe gatti haqqillaji mabɓe aussi. Tout début est difficile. Kono inchallah rabbi, avec l'aide de Dieu, inchallah aussi mamin beltimɓe. Ko yooɓe tinno, soɓe jeeyi terrain, yooɓe kolle ko wiyete ko acte de discipline, surtout en namna e nder terrain o. Stade wona ƴettoje, ko football woni ɗon, ko solidarité et le partage. Sa hawama tan, andu a hawama. Sa hawi aussi ganda a hawi. Match ɗin trois waɗi ko victoire, match nul et défaite. Ko dañƴa hen fof aussi, poɗɗa aussi ko andu ɗum ɗo, ko ɗum ɗo Allah rokki kam. Kono wona à chaque fois ko aɓe gara terrain, aɓe ƴetto ɗum ɗo, min mbiyani ɗum noon. Min mbi ko yooɓe kollu needi, soɓe gari terrain. Kala ko arbitre aussi, ɓe mbawa andu ko ɗum ɗo tira hen. Donc, noon tan ko aussi, mbeɗa waɗa souhaité kamɓe fof bonne chance. Donc, que le meilleur gagne. Ko Njum kan hawete, wona Madina, ko Njum tan quoi. Eyyi, merci beaucoup aussi pour la visite. Le capitaine de l'ASC Médine Niang, Ceerno Adama Diaby. Donc, gartana min seeɗa e ko fate préparation ngaji mon, holto jaareten ɗon ko fate navétane 2022? Oui, on calminama. Mbiyama kadi bisimilla mon e Médine Niang quoi. Wa Gatamari TV. Eyyi, ko yettude Allah rek no feewi quoi, tawtorede kadi année oɗo. Comme d'habitude rek, no min puɗɗorno rek, min puɗɗori ngol ɗo kadi. Par ce que Médine Niang moom, ganduɗo ɗum fof ne andi natti wonde ASC tokos. Ko ASC mawɗo woni noon. Hay so tawi ko min mbaɗa ko créé ɓooya ni, ɗiɗo année ji fof, amen dans les derniers carrés quoi. Donc wadde kala mbaɗo préparé nawetan, so ari ha min ɗo, ma wonde amin mbaɗa préparé, gandanɗa hoore ma ne hannirta ni quoi. Oɗo instant min goni koye les dernières phases. Woni ballon quoi, min ɓuuri wade touche. Mais oto semaine jawtuɗo, 15 jours, min jahanno ko ha dow, jeyri to, mbaɗa endurance uji, atelier ji. Ala fof ko min mbaɗani. Mais oɗo instant mo ko ballon min ɓuuri wade jouer quoi, par ce que dimanche min pour jouer. Donc amin mbaɗa ɗum préparé. No min mbaɗirta noon ni préparé, nawata ni jawtuɗi. Mbiɗa sikki oɗo min ɓuri ɗum waɗde préparé. Parce que nous sommes les vice-champions. En plus kadi ko min foti waɗde représenté Njum au niveau départemental. Donc waɗde sérieux gonɗo o feera ɗo wonde quoi. Donc mbiɗa sikki ɗum woni oɗo instant préparatif mo puɗɗiɗi wonde quoi. Voilà, e ASC Médina Niang o mbaɗa changé coach par rapport e année dernière, holko saabi mbaɗɗon reconduire Seydou Mbodj? Bon, mbiɗa sikki Seydou Mbodj, gila Médina Niang ɓe dañi entraîneur, min peera dañi entraîneur bande makko. E neɗɗagal ngal tan, wona côté sportif o ni, côté technique o ni, kanko tan, kanko wawi wondude e sukaaɓe, parce que o muñowo, ko pijowo, ko jarowo kadi. Omo andi Médina Niang naaɓe no feewi. En plus kadi gila o heeɓi équipe o, machallah, koye montée en puissance rek min ngoni. Gila o heeɓi équipe o, quart de finale, demi-finale, finale, quart de finale, demi-finale, finale. Te Médina Niang nden koye match poule tan jooɗotono. Mais gila o ari, vraiment ko yeeso tan min ngoni e yahrude. Ɗum tagi min mbaɗi préféré wasde changé mo quoi, min ngoppamo ɗo rek. Voilà, merci. Jarama. Voilà, en jeehi to ASC Médina Niang, en keɗima toon entraîneur maɓɓe woni Saydou Mbodj, en keɓimo capitaine maɓɓe woni Ceerno Adama Dia. Kamɓe holno ɓe mbaɗiri préparé oɗo match hakkude maɓɓe e Dupo. En ngari ɗo également ɗo to terrain Dupo, en keɗimo docteur Dad ko responsable équipe Dupo e Amadou Diop, ancien capitaine ASC Dupo. Mbason yejjidde waɗde abonné oɗo chaîne woni Gatamari TV, mbawon heɗade kala ko wawi artude e nawetan Njum, woni ko woni match cadet walla senior, ko wawi wonde foof en ara e oɗo chaîne, inchallah, e émission, édition men numéro 2. Donc eɗen rokka bandiraɓe ha lawol gongol, inchallah, pour une autre émission de mi-temps. Merci.